الصلاة. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما طلعناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومساكنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات. eɗen jinno kadi en cakkiten duwaw wonande ɓe guuri yo Allah kumbata kadi en jiita randal no en sukaɓe ɓe mbayi hewde inchallah gandinen sukaɓe darde makko golle makko e ko waɗanno ko min mbiyatɓe toujours ko mayde wona ko gandanɗa ɗo hoorema ina fota hawde juuɗo foti hawde juuɗo tan ko mayde ko gandanɗa hoorema ko mayde jasta wiya daranaki leñol mum ko waɗanno ko fewani wona hoɗɗumen mais min kam personnellement mbiyatmi komi woyata ɓuri te kadi mi yiɗa hay goto woyma poɗɗen tan ko donaɗo donc seeɗanaɓe nanɗo e dendade cakkiten duwaw paara ɓuɗɗo gooni e paara ɗum kadi kala pullo mo gandanɗa hoorema e ɗiɗo lebbi jeegom ɓennuɗi yanti aduna eɗen gandi fedde fulɓe so tawi no jogii mission première mission ko hoɗum ko nawtuɓe mayɓe men to nokkuji men o wona Mauritanie o wona Guinée o wona Sénégal walla e wonen ɗeɗo gure ɗiɗi ɗe gandanɗa ɗe hoorema ko gure fedde fulɓe woni Gambie walla e Mali. donc ɗum ɗon fof ko yettere Allah. donc seernaɓe cakkiten duwaw hade min fuɗɗade batu men sabu Allah wonande mayɓe men ɓe fof e kuuɓal. on jarama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. calminima min juurima kadi min ñaganima Allah moƴƴal. machallah ɗumni kadi haaluji moɗon fof konngol ngol ko gotol. donc ɓoore meɗen fof so haali tan haalanni goɗɗo enen fof ndendi fanare nde ndendi anni o ala men fof ko humpi kadi wonande darde goto. e ɗum wonanta tan ko wasiya wonande goto e meɗen fof ko jooɗiɗo ɗo en gollude ko moƴƴi ko ɗum tan woni ko nafata, ko ɗum kadi woni ko sohla. nde wonno sa gollani ko moƴƴi haaltantake jamma. ɗum noon ɗum kadi tarduɓe enen fof kesɗitinen duuɓuji tan fewde e makko e kanko e dennagal juulɗo yaaɓe fof yo Allah moƴƴanɓe. enen dutten caggal ko juuri ɓooyen sakkade duwade e rewde Allah e jokkude enɗam. mbaɗen fatiha laawol e salatul fatiha laaɓi tati e qul allahu laaɓi sappo e goho laawol fof ne wonde bisimillahi arrahmani irrahim. nedden ɗum makko kanko e dendagal maaɓe juuɗo yo Allah moƴƴanɓe ɓe jaahi rasulillah. ɗiɗo ñalawmaji so dottino ko darde makko e fof haaju makko fof o wopatnoɗo damɓe Allah waɗima to Allah waɗi ko kono ha joni ay nokku mo gonɗen o fof koye sabu ɗi makko yahe o yiiɗiɓe kono minen catal koomu ha hande o koko tindinnomi walla koko ɓego wattunomi walla o andinnomi ha joni koye barke makko min jaa ha tirde oɗo sabu mbaɗe sababu makko jeeɗi ɗoɗi mbiyata ƴerde oye haade tuɗuɗi ɗo hen kadi gacci ngalama kadi ko ɓesgu makko ngo woppi dow donno o tuɗima ɓen e ko yahatno e ko waɗanno hande ko kañum en lowti ha teddejoji makko nan jogaɗo ko jamma e ñalawma ene yaada e ɗamɓe ko waɗanno e ko luɓɓitino ko kañum dañi ko gorko nan e sukaɓe mumen ɗum noon wawata hande oɗo ñalawma ara taw en ka en ciftoraki en golle ɗum ɗimen ɗum noon ko yettere Allah waade ko makko kan caɗeɗe en gonduno e meɗen Allah nawi ɗumen eɗen ɗonoɓe kadi fof dañi ɗum o to yaafo e ɗon ɗiyon konkuɗi ɗi tan no mi leyti oɗon jarno oɗon jam. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala. bandiraɓe on jarama. joni eɗen wawi fuɗɗade battu men hade mi rokkuɗo e koolaɗo kuuɓal o haalana en guinol cate men guinol golle men hannde. miɗo siftira tan yimɓeɓe fof
mbadden ɗum e needi mbadden ɗum e horma mbadden ɗum kadi e ittodirde gueɗal addi en ɗo ko batu ko nafata leñol men kala mo gandanɗa hoorema a yiitima e ko neɗɗo haali ko sabu Allah woto jaaba neɗɗo o keɗodiren kala mo rokkaka konngol woto haal sabu Allah par ce que a wawa wadde kilométre aji ɗi mbaɗɗa ɗi gara ɗo kadi mbiya aɗa ɗo yaltira boko walla goɗɗum batuji men mbaɗen feere batuji ɗi gona batuji newuji kala ko haala ɗo tawa ko naftata leñol kala ko wawi haalede ɗo tawa haalirte tan ko pour intérêt général men enen fof donc sabu Allah kala mo rokkaka konngol woto haal kala mo gandanɗa hoorema kadi aɗa waɗa intervention waɗ intervention ma tawa koko nafata leñol koko nafata yimɓeɓe koko nafata yimɓe men koɓe nafata kadi gonal men ɗo gonka men ɗo e Italie ko ɗum ɗon tan jiɗɗen en jiiɗa goɗɗum donc mi rokka kolaɗo kuuɓal wudditana en guinol golle men Allah jarama on jarama jarama hoolejo Allah jarama e bandiraɓe mi salmini goto e moɗon foof inde mum e yettode mum e kuuɓal on jarnama kadi e tampere nde e on jarnama kadi e yarlintare nde ɗaccude haaji mum e hammu muɗum arde tawede dende mbaɗi dani donc so neɗɗo acci haaji mum e hammu muɗum ari tawede dende mbaɗi dani no hoorejo men mbiɗi e so ari kadi ene foti yettade faama ko haala ngam so wooti kadi wawa andude yewtande ɓe ɗaccutoon ɓe ko haala gago e ko wallodirde tan e hettodirde sen kettodiri tan ala ko dombuɗen wadde so tawi ko kolaɗo kuɓɓal haali ko ala amendement eɗen mbawi fuɗɗade par ce que eɗen gandi en tardi seeɗa eyyi ko adi foof en jetti Allah en jetti kadi catal komo kadi e jaɓɓaɗe en ɗo hande e komo cikkumi ko mbayruɗen ko ɗo ko duuɓi 12 walla 13 min komo wonno batam première pour fati e dental pelle donc ko yettere Allah yiilima ha artiɗo mon ɗo yiilima ha artiɗo mon ɗo artiri kadi wayla kewɗo wayla kulɓiniɗo enen fof eɗen gandi ɗe cadde 19 ɗi gonɗe ɗo hande mbiɗo wawi limtude ɗe kañƴe fof eɗen gandi catal hen fof ina jogui caɗele e nokku mo woni o eɗen gandi leydi ɗi ɗi gonɗen waylo ina heewi eɗen gandi haɗa yiilare ha arta e mon ɗo kofoti rewi ɗo goɗɗum rewi ɗo sukaɓe jibinama hen rewɓe gari tawti en ko goɗɗum donc caɗele ɗe toujours ko ɓeydoto heɓde won yimɓe gonnoɓe ɗo hande ɓe ngala ɗo ɓe cankima mais won yimɓe gonnoɓe ɗo hande ɓe ngala ɗo par ce que ɓe jeehi retraite won yimɓe gonnoɓe ɗo hande ɓe ngala ɗo par ce que koɓe pawa donc won gueɗe kewɗe ɗe gandanɗa hoorema koko wayɗi e gonal men ɗo e nokku Italie ɗum noon mi wawa fuɗɗorade si wona mi yetta hooreɓe cate e kadi mi ɓeyɗo toujours ñagadeɓe ko ñagatomi ko hoora nde mbawaten kadi daranade gollal faade e fedde men nde cate ɗe fof e kuuɓal en jii alhamdulillahi rabbil alamin nde gimmiɗen Genova en penti groupe mo gandanɗa hoorema ko groupe hooreɓe tawa enen hooreɓe fof eɗen mbawa hawrude kalden jiitodiren kadi mbawen nawde golle men yeeso ɗum ko yettere Allah cikkumi eɗen mbawi wiide batu nguɗo dental pelle gueɗe kewɗe gollama hen ko adi batu hakkude men enen hooreɓe ɗum ɗon fof addi ɗum ko wayla mo jiyeten o mbiɗen en natti wawde tan jooɗade ha leppitegom fof tawa eɗen jiiɗa eɗen kalda ala lewru fof eɗen pota wawde yiidude kalden so tawi won toɓɓe ɗe ganduɗa hoorema eɗen poti gollude gollenɗe tawa en batta bat dental pelle ɗum noon ko yettere Allah kadi ko yettude hooreɓe fof mais noon golle ɗe pota haɗde toon tan golle ɗe poti yottade koye terɗe cate ɗe ko ɗon golle ɗe poti yaade ko ɓen gollante ko ɓen kadi poti heɓɓitade golle ɗe donc mbiɗo wasiyo kala hoorejo kala mo gandanɗa hoorema ko nelaɗo catal saabu Allah wat ko poɗɗa wadde ko ha timma noon kadi mbiɗo wasiyo fedde fulɓe mawde par ce que eɗen gandi fedde fulɓe mawde
wona Ibrahima Tall rokki présidence ko Thiatal Vicenza tuɓɓi Ibrahima Tall waɗimo hoorejo ɗon kadi so tawi Ibrahima Tall ko watta ko feewani e fedde fulɓe aha kat toɗɗe ɗe namdoɗe Thiatal ngal kalde maggal par ce que yimɓe ɓeeɗo ɓe jiyaton e taaɓe ɓe pawiraka ɗo par ce que kamɓe ɓuuri hakkillaji walla kamɓe ɓuuri parɗe ɓe pawiraɗo tan ko par ce que hande kamɓe gon ɗo janggo mabɓe ñaa woɗɓe ngal donc min hoorejo goomu pinal kollaɗo kuuɓal moftowo ngalu e woɗɓe gonɓe ɓeeɗo onon ne oɗon basiye nden golloton ha mbawon fewnide ko gandanɗa ko hoorema ko ɗum desnaɗen enen fof eyyi ɗum noon yadata koye coordination hakkude fedde fulɓe mawde e cataɗe par ce que ko enen goni toya ko enen goni ɗo so ɗum ɓenni ƴeewen toujours sukaɓe men ɓe alhamdulillahi rabbil alamin taɓal ngal sa ƴeewi hande ngal waylima wonani wayanno en jiiɗo présence sukaɓe machallah eɗen mbawi wiide hande presque ko meta ɗum ko weltare no feewi kadi ñagade vraiment yo jokku eyyi hay soko caama hen en jetta sen jiiɓe ɗo tan eɗen belto ala caɗele eyyi yo caamen gar yo sowen gar yo jayen gar foof noon onon foof gari somin jiiwon tan miɗen belto kadi miɗen gandi kadi rellew kadi ko onon ƴettoyta ɗum eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande wonɓe ɗo henna e Komo emin gari ɗo e Komo hande ngam dental kawral pelle aafi fof no fotirno hande noon ɗo ko hoorejo aafi min koccodiri ɗo henna hono Ibrahima Tall kanko joni min jiiɗi andude Ibrahima Tall hande ñalawma oɗo ko par lebbi jeegom waɗirta lebbi jeegom hande a rendini cate 17 ɗo hen ndendi ɗo e Komo holko mbawɗa famminde bandiraɓe hettotoɓe hande ɗo e Komo e Tengade Pro hande oɗo kikiɗe. eyyi ceerno Ɗahiru Allah jarama a jarama seydi Sall en calmini kadi Tengade Pro woni joom kaɓirɗe ɗe gandanɗa ɗe hoorema ko kañƴe kutortoɗen hande e batu men dental pelle ɗo e Komo noon sen kaali Komo hakkillaji foof jahata koye Gorijol nde wonno eɗen gandi catal Komo o wonano hen sara te kadi e fedde fulɓe en général donc ko yettere Allah ñaganade mo yo Allah ɓuɓanmo to woni to eyyi ko yettere Allah ɗum ɗo hollirta ko doole pulagu e Italie doole ɓiɓɓe fulɓe e Italie gonka ɓiɓɓe fulɓe e Italie alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah cate 17 sen ƴetti leydi Italie woni hen ko région ngaji nogas donc ça veut dire que fedde fulɓe Italie nani e région ngaji 17 presque ko leydi ndi foof ɗum ko yettere Allah hande fulɓe kawri ɗo ɓe kawri ɗo pour hoɗum pour ƴewde gonka mabɓe ɓe kawri ɗo pour hoɗum pour miiƴade holko nawata gonka mabɓe ɗo e Italie yeeso holno ɓe mbatta haɓe mbawa addande safara caɗele yimɓe mabɓe e cafele ɓiɓɓe mabɓe cafele galleji mabɓe ko way noon hawri ɗo ko hooreɓe cate sen jiiɗi walla nelaɓe cate donc catal foof ina jogui ndimago dañƴa hoorejo mum dañƴa kolaɗo kuuɓol mum dañƴa moftowo ngaalu mum eyyi ɗum noon kadi ari foof yanta kadi e fedde fulɓe mawde donc seɗen mbawi wiide ko cate 17 yanta kadi e fedde fulɓe mawde alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗo hollirta tan vraiment pulagu e yimɓe eyyi fulɓe woni fulɓe Sénégal woni fulɓe Mali woni fulɓe Mauritanie woni fulɓe Guinée ɓe ndentu kamɓe foof ɓe goni gotum ɗum ko exemple mawɗo pour gonka yimɓe ɓaleɓe e aduna hen par ce que enen sen ƴeewi haadi en yaade ko wasde wonde gotum eyyi exemple oɗo noon fulɓe kollirimo donc ñagoten Allah ko yo jokku te eɗen gandi kadi leydi ɗiɗo ɗi gonɗen waylo ina heewi sukaɓe men ko ɗo jibina ko ɗo goni e mawnude ɗo goni e janggude hande joguiɗen tan ko miijo woto anniya goto joguiɗen holno mbatten ha sukaɓe men jibinaɓe ɗo mbawa arde yantude e men eyyi wawa ƴettude relève inchallahu rabbi wonde ɓewande en fedde nde ko ɗum jiɗɗen en joni docteur aji eɗen jogui ɗo ingénieur uji eɗen jogui ɗo sukaɓe gandanɗa ɓe hoore alhamdulillahi rabbil alamin donc ɗum ɗon woni objectif o e mami jokku après inchallah e goɗɗum mais hande kam hojomaji ɗi kewani kono ha joni hoorejo mi settani e maɗa taw emin jinno andude seeɗa tan mbawa famminande en guila garɗa e hoorejo wonde hoorejo aafi aɗa dolni rewɓe e sukaɓe e encore aɗa toppiti caɗeɗe no keeɓiri kayitaji kamɓe fof mbawa wonde a régla hol ngolɗon miijo holto ummorima ko hoorejo ha mbawɗa famminde ɗum bandiraɓe foof hande oɗo kiki eyyi alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ɗahiru min nde garmi nde ɗo miɗo toppitino jangde no fewi par ce que ɓe mbi ko leydi kadi
toujours so tawi tan won darde nde jiɗɗa darade e leydi ndi a toppitto jangde teddina jangde eyyi noon sikki ala wona enen foof mbawi janggude wona enen foof mbawi kadi daranade ɗum ɓe gonat ɗo tan ɓe gonotoya min noon ɗo Allah waɗi kam ɗo watno kam koye jangde ɗo janggumi ha gonmi ɗo docteur te miɗo andi kadi mentalité leydi ndi gonɗen ndi holno ndi yehirta donc sukaɓeɓe eɗen gandi yimɓeɓe gonduɗen ɓe sukaɓe men ko parɓe mais noon toujours aduna ɓe mbiyata ko rento hen yimɓe ɓe gandanɗa ɓe hoore mabɓe piyatama ɓe ƴettotako mom mais won baɗe ɗe ɓe mbatta tan haaɓe mbawa bonnandema ko heewi neɗɗo noon so bonnanima cukagu leñol ma tan presque bonnanima foof rewɓe ɓene ko aduna wayli so aduna waylima noon a wayloto jaada e mum aduna waylima hande an mbawa wiide tan ko enen worɓeɓe rewɓeɓe ko ɗo ɓe goni kadi ko ɓe gandanɗa ɓe hoorema ɓe mbawi timmitinde en ko gandanɗa ko hoorema enen en mbawa yettoyade toon donc ko rewɓe ko joguiɗen hojomaji heewani no feewi a jarama e ɗo hen so caggal horejo ko kolaɗo kuuɓal fedde fulɓe Italie bandiraɓe kuccodirɗon ɗo hen hono Mamadou Ndiaye kankone wasta ko jubbani en hande e ganda e cimtol a ari ɗo hen hande e cata sappo e jeeɗiɗi notima a addi guinol golle ganda ken toɓɓe en tonno toɓɓe jeeɗiɗi walla jeetati ɗeɗon foof hande emin jinno andude so tawi ne wawi yewtede hande e oɗo ñalawma walla holno miijoriɗa lelnude golle ɗe en tant que kolaɗo kuuɓal eyyi caggal yettude Allah e nelaɗo mum yettude Nene Baba en jetti kadi sababu o ko fedde fulɓe donc ceerno Ɗahirou Sall noon en kawriɗo ko batu fedde fulɓe mawde waɗate ko naddande walla mbiyen gorle hande yonta ko Koomo Allah waɗi en jettimo ɗo hande e Koomo wuuro Gori Diol yo Allah yurmomo yaafoma Allah harnamo aljanna en jii kadi darde makko no feewi ndo darino hanki e yo Allah ɓuuɓonmo to woni to en jii kadi golle makko kadi payidinɗe ɗo golliɗo saabu ko neɗɗo mo gollodirɗen mo ganduɗon kadi darde muɗum kadi no feewi donc ɗum ɗon kadi ko yettude Allah tan e saabu nafata neɗɗo tan ko yejjidde woni yejjidde nde Allah tagui neɗɗo nde soome muɗum ko siftorde e yejjidde to banggue mayde so tawi neɗɗo yejjitta mayde o wawata gollade eyyi kono noon golle goori majjata joolotako saabu eɗen ɗo ñande fof eɗen jiiye ɗum noon en jetti Allah kala saaha nde kalɗen walla nde garɗen wuuro makko walla nde kalɗen affaire pinal walla kalɗen golle fedde fulɓe ma en ciftorɓe kanko e yaadiɓe makko foof ɗum noon ko weltade tan toɓɓe ɗe ene keewi ko gonga kono woni hen toɓɓe nde wonno en gaddi jaɓɓal kesal woni hen toɓɓe ɗe ganduɗa hoore maɗa yimirde aafi yewtidi ɗum e ardiɓe cate ɓe donc ko addu ɗum ɗo tan e assemblée ha tawano ɓe tawnokoɓe mbawa siftorde mbawa andude wawa wonde e nder archive aji meɗen a jarama a weltanama no feewi mi sertanima tawa mbiɗa yiiɗi andude Tengade Pro kuccodirɗen ɗo hen hande oɗo kikiɗe kanum jogui waɗata animé ganduɗa ñalawma oɗo hen no mbaɗɗa ni holno jiiruɗa darde Tengade Pro Tengade Pro ɗon ɗo nelɗa kam ɗo mbiɗa yiiɗi ɗon yaade ɗo nelɗa kam ɗo mbiɗa softa yaade toon saabu ko neɗɗo mo ganduɗen guila hanki taw hande arani o eɗen gandi golle makko e darde makko e himmirde makko omo waɗa taw ko yariltare o yaadi hen o namdata ko hay mbuɗu so rokkama o wiyata haydara so rokkaka ne o namdatako donc omo yarilti no feewi e gollal ngal golloto ngal a jarama horejo soɗon teski eko yawti ñalawmaji meɗen ɗi mbannoɗen jinnoɗen ko Tengade Pro ƴetta kon nden on sanga wonɓe gandanoma kono jii hayde golle ɗe mbaɗa leppi ɗi piila en jii matériel o nde mankuno feere ko kanko ari kadi o fewnir ɗum ha golle ɗe mbawi rewde lawol ɗum ɗon ko ñalawma rawande bannoɗo ro wiccen sa te o yoɓaka hay mbuɗu jarama kolaɗo kuuɓal golle ma jooɗi feewi kuccodirɗum o koye kolaɗo ngaalu en kolaɗo ngaalu e cikku muɗum ko kamɓe gonɗo hen ganduɗa ko fati e kadi e Tengade Pro enin ko yiɗi namdadema han daɗe seeɗa wonko yiɗi namdadema ko Allah halfini ngaalu e fedde fulɓe e Italie e duuɓi poɗɗinani hen hayde wawi wadde duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati ɗum ɗon wasta wadde caɗele walla wasta ko lawol ngol dewɗa wonde ko jiiɗa hen Bocar holko mbawɗa famminde min e ñalawmaji mbaɗɗa ni so gari dardema e fedde fulɓe Italie bisimilla jarama mi salmi yimɓe fof dental ngal foof caɗele kam banggue kalis toujours waɗat tan mi anda saɗa faami kam ha affaire uji duttodiral en no yimɓe duttodirta ni no yimɓe mbaɗirta cotisé ni no kalisaji ɗi gardata ni toujours ne waɗi caɗele kono ɗum fof e wade noon muñal yimɓeɓe e jabde yimɓeɓe
e jaggande yimɓe ɓe c'est à dire no wiyeteno teddugal fedde fulɓe ene walliri seeɗa ɗum tan woni ɗum ɗo woni kabaruji kono kam kaalis kam to woni fof caɗele dañete hen tan aɗa faama tan wallahi ko ɗum noon woni haala ka machallah ɗo ko Tengade Pro woni ɗo henna ganduɗa ene heewi arde wallodirde fedde fulɓe kamɓene holno jiiruɗa golle mabɓe ha ɗo golle ɗe ndewi lawol kalande min kalande yimɓe gaare wadde batuji mumen eɓe toppito ɓe gara hen ɓe ballira yimɓe hen surtout e télévision et communication ɗum ne moƴƴi ha maayi ne walliri yimɓe ɓe mbeɗa fedde nde ne ande e fof on jarama no fewi yo Allah ɓaymtude doole bandiraɓe rewɓe hayso goto e Tengade Pro no jiiruɗa darde Tengade Pro bandiraɓe rewɓe bisimilla moon eyyi min kam mi wona ganduɗo Tengade Pro kono gandi ko Mamadou Rouwaye vraiment ko neɗɗo baɗɗo fayida te ɗemgal ngal kadi ko waɗata ko hen vraiment ko wonɗo heedi ɗum noon enen duunomo tan ko ƴetti fof yo Allah newnu henna ko yimɓe ardinoɓe fedde fulɓe Italie guila ko ɓooyi gra min nani ɗo nane aɗa haala e tawtoredema ganduɗa fedde fulɓe Italie nde so ene jibinte e hande faade hande e oɗo ñalawma batuji ɗi hande kala lebbi jeegom ne waɗe batu ganduɗa pour fedde fulɓe Italie hande en tawtorama ɗo enen foof yo Allah ken tawedemo sama wuuri e wuuro Gordiol yo yurmede Allah wone makko ganduɗa darinnoɗo e ɗum ɗo fedde fulɓe Italie tigui rigui hande noon ɗon wonko min jiiɗi namdadema hanki e hande holno jiiruɗa golle ɗe e so tawi ne waɗi waylo walla ala eyi waylo heewi waylo kadi fuɗɗima arde nde fedde fulɓe puɗɗirene min mbiɗa jeeya fuɗɗi fedde fulɓe on saaha kono yimɓe jeenayyi e kadi sa ƴeewi changement o noon kala ko jiiɗa sa felliti hunde a waɗi tan wonat ɗum addi hannde fof kawɗo hannde goto joni mbiɗa o ko minen darino ha ballimo o waɗi cetal komo darga mo wonno minen ɗum ɓe makko gorko baɗa fayida o yiiɗi omo yiiɗi taw sukaɓe nde ga jaɓani arde ya udduba cetal min mbimi yasa noddimin kala cuuɗamoe balle noon ligguey makko waɗi fayida ɗum waɗi hannde ha barka mum ari ɗo e hannde e nder komo ɗum ko hunde wonde fayida e kadi fedde fulɓe wona fedde ko dental woni ɗo ren fedde neɗɗo fof wawi jeeyde hen mais dental woni ko leñol dental woni fayida leñol nane nder haalam sukaɓe rewɓe e sukaɓe worɓe yooɓe ndesdiri soɓe ndesdiri nden leñol ɓeyto gra jarama ko joguiɗen hojomaji hewani no fewi kono alay saago oɗo ko cikko hoorejo fedde fulɓe Italie cikko gomo pinal eɗen gandi mo wi fulɓe wiye pinal so pinal majji o majji hande noon ko Abdoulaye Diallo hande en gari ɗo e wuuro Gordiol daraniɗo pulago tigui rigui ha arti noon kadi e gomo pinal hande noon ɗo koye wuuro makko garɗen yo yurmede Allah wone makko holno jiiruɗa ñalawma o e holno jiiruɗa pinal fulɓe hande ko yaani eyyi ceerno Ɗahiru salminama a weltinama Allah e moƴƴere eyyi sa ari ɗo e komo haali pinal gueɗe ɗiɗi ne mbanma gada kañum aɗa jogui caɗele ɓurnoɗo darnade pinal e nder leydi he are wuuro muɗum pernoɗo lawol yo yimɓe ndewi hen eywa sa yeccitima a yiyata ɗum ko toɓɓere eyyi so eɗen gandi Gordiol weeɓani lomtade to banggue pinal eywa eɓɓoji gaari ha keewi ko waɗa hen caggal makko ko seeɗa ɗum noon ko pinal leydi ndi foof wayno lewru naggama walla ni ko nangue naggama e waktu tisubara eywa hol peeje mbaweten wadde pinal ngal ummo ƴellito jangde nde ko gonga ne jokki eyyi ene waɗa ko foti wadde ko mbeɗa sikki hay somo wurno o waɗata hen ko ɓuuri ɗum machallah Abdoulaye Diallo a cikko hoorejo gomo pinal a weltanama no fewi kono mboɗo yiɗi namdade men gueɗel gotel ha joni ɗum ɗo ko Tengade Pro woni ɗo Tengade Pro yimɓe foof ne gandi kala nde fedde fulɓe Italie dawni hunde Tengade Pro woppat golle mum e gueɗe mum foof ara daro hen darde wande fayida holno jiiruɗa darde Tengade Pro hande oɗo ñalawma eyyi minno sino sagam o waɗane ñalawma spécial comme no waɗira ñalawma pinal sukaɓe ni waɗe ñalawma taw ko ruttede Tengade Pro ñalawma spécialement kolle e ñañoji bawɗi e buubaji gara fulɓe leydi Italie ndi fof nodde ɓe gara ɓe duttamo teddugal saabu darde o darani pulagu nde a weltanama no fewi ha joni ma en gar e tawtoranoɓe e fedde fulɓe nde ɗuminte sen ɓenni ko hooreɓe jiɗɗen haaldude je Samba Julde Sow oɗo ko
koye ganduɗa koye darinoɓe ne fedde fulɓe Italie jibinte hande noon en garti ɗo henna kala lebbi jeegom fedde nde ene jooɗo pelle ɗe foof nde denta caɗe ɗe foof dentata gotel hande ndedduɗen ɗo koye wuuro Gori Diol ya yurmede Allah woni makko holko mbawɗa hanki e hande holko mbawɗa yiide so tawi no waɗi waylo walla ala holko mbawɗa haalande bandiraɓe ɗo hande oɗo kikiɗe eyyi bon caggal yettude Allah de ko yettude on tan nde tawno ko hunde nde guila fuɗɗode ha yetti hande fo ne fewi ne riwla ko mawɓe mbawno mbaɗi ko foof hande sukaɓeɓe janggui ɗum mbawi te sukaɓeɓe ne ɗamina inchallah ma ɓamtu ɗum no ɓuuri yadude e jamanu hande tawno aduna yahata kene ɓosa alay saago fedde ɓosa yaada e aduna te en jii waylo o no waylori ni sukaɓeɓe gaddi kesamako eɗen jettira ɗum noon Allah te machallah ko lomti ko ne fewni ne moƴƴi eɗen ñaagui Allah ko arata ko kadi o ɓuuri moƴƴude machallah bandiraɓe on nani oɗo ko Samba julde koye fottunoɓe ha tawnoɓe hanki oɗo to gonɗen ɗo ko Amadou Diaw kanko woni hoorejo mo ganduɗa cetal Komo ko ɗo woni cetal Gori Diol ko kanko hande jaɓɓiɗo hen ɓe ngoɗo rendo ngo jiɗon ɗo ko kanko oɗo Amadou Diaw jaɓɓi ɗumen ɗum noon Amadou Diaw hande emin gari ɗo henne e Komo mo wi Komo siftoto Gori Diol yo yurmede Allah woni makko hande on garima ɗo henne enen foof eɗen kucciti kadi e fedde fulɓe e lebbi mum jeegom ene timmi kala saaha ɗon noon hande holko mbawɗa famminde min e Gori Diol holko mbawɗa famminde min hande e oɗo bato no jiiruɗa ɗum e yimɓeɓe no gardini e keewal gaare keewal holno mbawɗa famminde bandiraɓe ɗo e tengade promo kucciɗen o eyyi mbi alhamdulillahi rabbil alamin nde Allah hokki hen kadi tawtede oɗo ñalawma wawa wonde ni duuɓi sappo e ɗiɗi en arti ɗo hen kadi Komo e so arti e Komo kadi min ciftoro mawɗa men Gori Diol eyyi Gori Diol ganduɗa hoorema kañum fuɗɗi cetal Komo hay sal momin mbaɗa ɗo bato o mbaɗɗeno bato ke makko ummiri ke makko fuɗɗori ɗum ne kadi yettere Allah yurmen Allah wone makko ɗum ɗaɗi ko yettade kadi bandiraɓe ummiɓe to woɗɗi ha to ɓaadi guila e caate sappo e jeeɗiɗi gaari ha ɗo kadi tawtere Komo woni hono fedde fulɓe Komo arde wadde batu ɗo henna ɗum ne kadi ko yettere Allah kadi ko diwal banggal fayida kadi rewɓe jiyama hen sukaɓe jiyama hen ɗum kadi ko yettere Allah wiyeten ko yo yaari yesso fulɓe jaari yesso pulago yo yaari yesso amin ya rabbal alamina ha joni mbimi ha joni ceerno Amadou ɗo joni hande a yi tengade pro kanum ari kadi ganduɗa wadde no waɗanno e kala saaha hande so tawi min namdimama holno jiruɗa tengade pro e darde muɗum e fate fedde fulɓe Italie holko mbawɗa jabade bandiraɓe hettotoɓe eyyi sa haalni kam haal tengade pro kadi ɗum ko weltana ɗum kadi tengade pro waɗi ko golle muɗum ko waddanno e Gori Diol guila ko wiyete mogoji hen ha e fayi way noon kadi ɗum kadi ko gowo darnade wayni so fedde fulɓe darima o ara o adda matériel makko o adda gollal makko o adda miijo makko o darno ɗum filmé pour archive janggo e jaam so yimɓe ngala ɗo henna sukaɓe men mbawa yiide ko wayni ganda kadi wonnoɓe ɗo ene mbaɗa ɗum ɗo jokkita tawa ɗum ɓennini golle ɗe ɗum ne kadi ko yetta machallah hoorejo a weltanama no fewi ko hoorejo Amadou Diaw ɗo ko hoorejo Genova Saydou Konté kanko kuccinirɗen oɗo hande e oɗo ñalawma Saydou hande batu ɓennuɗo henno ko Genova jaɓɓino en gummima toon lebbi jeegom Allah wurni en hawridini en hande e ñalawma Komo e gargol ngol e cateɗe foof no gardini ɗum ɗo foof a yiiri yitere maɗa holno ko mbawɗa famminde bandiraɓe oɗo ñalawma hande e ganduɗa ñalawma fulɓe ñalawma fedde fulɓe hande e oɗo kiiɗo e Komo eyyi ko ardi foof on calminama no foyni mayte mum ñalawma o yooɗi feewi kadi ko adi foof ko weltare par ce que après ko yeehi ko ɓenni ko kadi e downade neɗɗo men jaaɗo ko hoorejo mawɗo wonno ko daraniɗo leñol kadi ala ko waɗane fedde fulɓe e ko kadi heddiɓe nangguɓe golleɓe Allah ɓe goppani hedera feewi yooɗi ñalawma o yooɗi kadi sa ƴeewi ko ɓenni e hande ñalawma hande o ko jonde e yonde sukaɓe ɓuuren hewde e rewɓe ɗum ko hunde mawde e fedde fulɓe vraiment en mbiya machallah quoi a jarama Saydou Konté président Saydou Konté ko président Genova ɗo gonɗen koye président nelaɗo catal Grossia ɗum noon kankone alay saago ko waɗa ko haalanten e ñalawma ko hooreɓeɓe hande cohlawole kikiɗe a yi ñalawma oɗo hande kala lebbi jeegom fedde fulɓe ene renta hande en dentiɗo henne Komo yo yurminde Allah woni Gori Diol kanko hewno darnade ɗe ñalawmaji hande Allah nayimo ɗacciti hen ɗo ɗacci hen ɗo henna en tawtorama oɗo ñalawma foof e ñalawma o holno mbawɗa yirude ɗum gummugol ma guila Grossia ha gargolla eɗo tawtoɗa bandiraɓe hande ɗo e Komo holko mbawɗa famminde bandiraɓe ɗo henna
eyyi ko adi ko fof ko salminde bandiraɓe fof yettude ɗumen kadi e weltanade kadi jonde nde wonande fulɓe rentude e nokku baɗo ni jomum gummoro banggue o banggue e leydi he gaɗa tawtorede ɗum ɗo ko hunde wande fayida kadi goro Diop mo mbiɗa o min kam mi andamo e jaati kono nanalle makko e gueɗe makko e golle makko ɗe o golle e golle fulɓe ina taga hay sukaɓe heddiɓeɓe so nani haala makko e ko golli ko ɓeɗo jogade courage kadi e fedde nde eyyi min duwonomo noon kanko ne to woni to min ya rabbal alamina bandiraɓe musidɓe tedduɓe en kettima président Grossia ɗo ko Milan koye Milan naɓe gonɗen ɗo henna hande e oɗo ñalawma kadi ha joni e fate e ñalawma e fedde fulɓe Italie e lebbi mum jeegom ɗo hande en gari ɗo henna e Como en gari e Como no gewɗon wadde e kala saaha kala lebbi jeegom pour rendinde cate fedde fulɓe Italie foof hande on gummima Milan on gari ha ɗo henna holko mbawɗa famminde bandiraɓe yiyande ma ko jiiɗa hande oɗo ñalawma ɗo e batu ngu holno yaari e holno ko mbawɗa famminde bandiraɓe. Assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama on jurama. Hande kam sona ko weltare yiide mawɓe sukaɓe fof ne ndentini kala affaire pulagol yaara yesso e fedde men on jarama. A jarama banggue Milan fof jarama ɗo gonɗen ɗo henna ko Macerata naaɓe fof kadi men ene tawtora e batuji e kala saaha ɗo hande gonɗen koye dental pelle meɗen e sak lebbi jeegom ene kawra nokku goto hande en kawri ɗo e Como e wuuro Gori Diol yo yurmede Allah woni makko hande holno ko mbawɗa mbaɗɗa teskiɗa ngoɗo oɗo ñalawma ko mbawɗa famminde bandiraɓe e Tengade Pro mbawɗa famminde ɗo bandiraɓe. Alhamdulillah rabbil alamin mi bama madali min ɗo hay ɗo no fewaniɗam no laaɓa no moƴƴi mi ga Macerata mewri ko deterguima maire kono no welanam ha ko ɗum men min jarama. Assalamu aleykum. Waleykum salam, a weltanama no fewi e ɗo henna Modena naɓe en gari ɗo henna banggue to Modena ha joni koye ñalawmaji ganduɗa fedde fulɓe Italie ɗi mbaɗata e kala lebbi jeegom ñalawmaji mbaɗi fayida ɗi ganduɗa ene mbaɗa ɗum e kala saaha e batuji mbaɗi fayida hande a ummima Modena a ari ha ɗo henna holko mbawɗa famminde bandiraɓe ko jiiɗa e oɗo ñalawma hande e ganduɗa e batu fedde fulɓe Italie holko mbawɗa somin namdimama holko mbawɗa famminde min e oɗo sowona yettude Allah e yettude nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam e yettude kadi ɓeɗo ardinoɓe guila hanki ha hande ha yetta to yettiɗo sen jii hande hunde nde yeehi ha yettima ɗo hen ko saabu hanki wonnoɓe ɗo hanki daari ha darde nde yetti to yettiɗo kadi so yeyiyama kadi ha wayni yimɓe jeehi guila hanki ha hande ko mawɓe meɗen darinoɓe ɗo woni hen goram Allah nawi ɗumen woni hen ne guuri ha joni ko ɗofteteɓe kadi ko eɗen poti yettirde ɗumen Allah yaaɓe kadi yo Allah sellin yaafo ɗumen e toɓe goddo kadi yo ɓuran ko yettere Allah. A jarama no fewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko président gonɗa président ji ɗi foof kanum jooɗi ɗo henna président Napoli président Hammat Sow kanum jooɗi ɗo henna kuccodirɗen oɗo kikiɗe Hammat Sow hande ko batu meɗen rendez-vous meɗen e batu meɗen kala lebbi jeegom kawruɗen ɗo ko Como wuuro Gori Diol yo yurmen Allah woni makko wonko ganduɗa e makko wonko mbawɗa haalde makko kono kadi aɗa wawi haalde kadi e ñalawma oɗo henna hande ganduɗa sukaɓe e jii e jeese kese ganduɗa tawi kadi ko sukaɓe e ɗo e fedde fulɓe Italie kadi hewano wadde ɗum ɗon noon en wonko foti susnude yimɓe wonko poɗɗa yiyande maɗa holko mbawɗa famminde bandiraɓe e Tengade Pro kucciɗɗo e men ɗo henna hande oɗo kihiɗe. Eyyi assalamu aleykum mi aradan d' abord mi haalde e mawnu amen kaw amen baba amen Gori Diol yo Allah yurmo yaafuma min ko kalmi Gori Diol d' abord min ko waɗi kam formé e 3 février o wonani sa e fedde fulɓe association antiraciste kañum wonno Como min gonnomi Napoli donc o ɓooyi ligganade immigré de diaspora e fedde fulɓe donc pour min c'est un exemple et c'est une perte pour fedde fulɓe mais kadi ko mbiyatmi tan o acci caggal mo kadi sukaɓe woni hande sukaɓe wonɓe ga hande guiɗo ga hande ñalama Como e gueece wonno ga 12 ans de cela il y a une grande différence par ce que min ko mbiyatmi tan hande ko sukaɓe jogui ɗum min duysatmi hen tan joni il faut kaɓe ɓe cuusa ɓe gara ɓe ettu fedde nde eyyi assalamu aleykum. A jarama Hammat Sow ha joni Tengade Pro ko kewɗo woppude golle muɗum e alhaaliji mum foof ara
jogo ɗum ɗo fedde fulɓe fof hande holno jiiruɗa darde Tengade Pro Mamadou Roy oɗo kucciɗo e meɗen e darde Tengade Pro holko mbawɗa famminde bandiraɓe e yiyande ma hen? eyyi min hannde cikkumi tan e fedde fulɓe Tengade Pro ko waɗata ko par ce que il le fait gratuitement mais hannde minen kadi fedde fulɓe fono ɗum todde goɗɗo reconnaissance on naata par ce que hannde kadi ya e catti hannde no waɗi ɗum ga tan wona tan e fedde Italie mais ya kadi e catti ɗe e ɓuri ɗum andude par ce que Tengade Pro waɗata ko ala hay goto waɗata pour ɗum todde goto promotion mawɗo pour aussi yannude Tengade Pro e kadi jarama yo Allah waɗ machallah a jarama alay saago mbawen namdade oɗo henno mo ganduɗa ko gorko joguiɗo ganduɗa komu sukaɓe duuɓi ha arti hande to araɗo henna o tottiti ko Verona joguino tottiti Milan min liggudima kadi ko heewi kanko oɗo Mamadou Yero Thiam min liggudima ko heewi e ɗum noon ko ɗum tagui ha joni eɓe toñami mbiyami journaliste par ce que kanko omo andi kanko yoɗo Mamadou Yero a ummima gomi gardiɗo gomo pinal kono ha joni ko hen gonɗa gomo sukaɓe ha joni ko hen gonɗa e mbi noon haysa yeehi haysa woppi hatta aɗa duusa heddiɓe hande sukaɓeɓe holno jiiruɗa holko mbawɗa famminde bandiraɓe sukaɓeɓe hande ɗe e sukaɓe hanki ɓe holno jiiruɗa situation o par ce que sukaɓe hewɓe ko ɗo jibina e leydi he ɗo jibina e leydi he Gori Jolde waɗino duuɗe kewɗe ɗum ko ganduɗa hen holko mbawɗa famminde bandiraɓe ɗo e Tengade Pro eyyi ko adi fof la mi salmini on mi juurima on mi salmini bandiraɓe yeeɓoɓe Tengade Pro kala e kuuɓal mi salmini ɓiɓɓe fulɓe kala wuurɓe ɗo e nder leydi Italie e sikki ala ko weltare mawde hande wonande amen arde ɗo henne tawterede assemblée générale afi ne waɗa ɗo e Como hande le 6 min woni gardinoɗo goomu sukaɓe kono abbo e duuɓi hande ardi ɗum ko suka ne wiye Ɗahirou Dia o woni koye ɗanngal omo jogui gantuɗum waɗi warani kono golle ɗe ine jokki wonko waɗa sa ƴeewi afi kañum jogui ko cate nokku fof ne waɗi catal eɗen jogui cate sappo e jeeɗiɗi hande o eɗen jaare cate jeeɗiɗi taw ko sukaɓe ɗum noon firti ko wonko waɗa ɓosama en heddi noon cate sappo e min noon mbaɗa tan erago faade cate ɗe kala gam ballata min nomin moɓodiri sukaɓeɓe kala e kuuɓal kala taw kala catal manggal ene jogo goom muɗum sukaɓe noon taw wonde mumen ko alay saago humtodira e mumen saaha gacca ko jiɗɗa ko jagga eko jiiɗi ko mete gueɗe ɗe machallah a weltanama no feewi ha joni ko darde Tengade Pro kanum rewi koye fedde fulɓe kala ko fedde fulɓe ummini Tengade Pro ene ara waɗa hen darde muɗum no feewi somi namdimama hande ɗo holno jiiruɗa darde Tengade Pro ko ganduɗa e duuso muɗum e fedde fulɓe holko mbawɗa jabade bandiraɓe eyyi ɗon min kam somi mbaɗa haala hen juutat saabu Tengade Pro mboɗo andini guila fuɗɗi ha hande to yarata ɗo nde wonno min gollidde guila yo Allah yurma yaafo ceerno Gori Jolo ɗum noon Tengade Pro dal fedde fulɓe ala jobdi muɗum gonga noon neɗɗo noon so tawi ne waɗa doole muɗum e haqqillantagal muɗum e sahaji muɗum fof ne accana ɗum pour fedde nde yonti hankkandi fedde nde no waɗa feere wadda collaboré e Tengade Pro par ce que hankkandi machallah jarama yonti nde fedde fulɓe waddata collaboré bandiraɓe ha joni koye Tengade Pro huccodirɗo hen e bandiraɓe hooreɓe cate ganduɗa ɗo noon ko Mamadou Sy ummi koto Rome kanko noon kanko kadi woni ko e ganduɗa baɗowo e korowo ngaalu kanko renata ngaalu ngu kadi aussi ɗum noon eɗen gandi ko rôle mawɗo o jogui e fedde fulɓe Italie si hande ɗo henna en garti ɗo henna e nder lebbi 6 ɗi mbanduɗen gumminɗen ko Genova garɗen ɗo henna hande décembre gummiɗen Genova hande garɗen ɗo henna e nder lebbi 6 ɗi a yii situation no wayni hande holno jiiruɗa par ce que sukaɓe gaari hen rewɓe gaari hen holno jiiruɗa hande darde e fedde fulɓe Italie ma walla ñalawma hande o holko mbawɗa somin namdimama holno jiiruɗa ɗum holko mbawɗa namda jabade bandiraɓe ceerno Dahira salmini fedde nde foof heedi foof ko weltare mawde hande kawren ɗo yetti après lebbi 6 ɗum mbiɗen Genova enen guuri enen celli ɗum kadi ko yettude Allah donc heedi foof kadi yettude télévision nde tawno enen gowi wadde batuji baɗini tawen ngala télévision hande télévision ari ko ganduɗa ne wawi jogade cimtol mofta ɗum walla yaltine ɗum e YouTube gandi yimɓe heeɓa hande ne mbaɗi abonné YouTube e Tengade Pro donc min ko hen jeeɓam sasa foof émission ngaji baɗoji ɗi foof hay football baɗɗo Bergamo ñande hen jeeɓim donc ummiɗen Genova ha ɗo waylo gonɗo hen ko teskade gomo rewɓe ari saabu enen gandi réunion min hewani arde rewɓe donc yettude Allah kadi rewɓe mbatti arde enen ñaago kadi senen mbatta réunion goɗɗo yo taw sukaɓe ɓen gara enen gandi hunde weeɓani saabu minen par exemple ɗo e Rome joni mbiɗen umminde rewɓe guila Rome walla Catania en adda ɗum ha ga e Nord wona hunde weɓde
kono ɓuri ko won important kamɓe rewɓe yiɓe joggo goom mabɓe mbaɗa créé mi ndaara projet mbaɗa ndaw enen siɓe kolliti men taw enen mbawa wallidde ɓe heen ɗum kadi ko nafoore mawde vraiment wonande hannde réunion garɗo ɓe sen jiiri mawɓe men kadi mbaɗamde présenté Samba Sow en ɓeɗo en duse ɓeɗo on wiyata ni Basir Thiam en Basir Sy en mawɓe ganduɗa kadi min ko ɗo gandu mabɓe seeɗa sababu on jarama monsieur Sy président Sy ko kanko haalannoɗo président Rome on kadi on nani ko haale Tengade Pro ko hunde fonde toppitede no feewi ɗo henno ko Mamadou Mbow kañum ummi ko Torino kanko woni hoorejo caatal Torino Mbow hande en garti ɗo henna Allah artiri en ɗo henna e Komo ko wuuro Gori Diol yo yurmede Allah woni makko en garti ɗo e lebbi jeegom hande ñalawma o rewɓe gaari sukaɓe gaari intervention ngaji keewi holko mbawɗa famminde bandiraɓe ɗo e Tengade Pro holko mbawɗa famminde bandiraɓe ɗo henna hande oɗo kikiri yiyandema hen caggal yettude Allah e julde Rasul ko ɗo ko weltare tan ko yiide kadi fedde nde gargol rewɓe ko fedde nde sukaɓe ko fedde nde nen fuɗɗo yarude yeeso so gari ɗo e Komo noon en miijo men enen rutto e Goro Diol en mbiya yo Allah yurmomo yaafomo kanko e mayɓe julɓe foof ko ɗum noon yimɓe fedde nde kadi jaɓɓal kesal ngal yaɓɓi ngal il faut yimɓe daro mbawa yarude yeeso par ce que rewɓe kadi ako ardo ko ɗum ko fedde mawde kadi il faut ko kamɓe foti darade ɓe mbawa liggidade rewɓe ɓe mbawa yimɓe mbawa yaade mbasa ɗaccitde ɗum tan e cata ɗe so mbi tan catal fof yo goto fof yo liggono hoore mum nden liggoyo yarata yeeso il faut catal ngal daro catal maw ngal daro wawa rendinde cata ɗe foof machallah président Mbow a jara Allah jarama a jarama ɗo ganden ɗo henna koye doyen ko président Toscana hande kuccidirɗen ɗo eɗen kalde koye Toscana naaɓe hande ñalawma o ko ɓeeto kalno ko tan ñalawma o ko jiyande woni hen e yimɓe sago lebbi jeegom fedde fulɓe Italie ene renda to gotel hande ndenden ɗo ko ɗo e Komo ndenden hande oɗo ñalawma holko mbawɗa hol teskuya mo mbawɗa famminde bandiraɓe ko teskiɗa hande ganduɗa e wayloji gonoji ɗi holko mbawɗa teskiɗa hen kono aɗa wawi famminde bandiraɓe hande oɗo keke mi salminima ceernaji adi foof ko teskimi ɗo hande oɗo ñalawma no waɗi weltare no feewi e no wawi taw ko hande woni premier min arde gardumi oɗo jinnaɗo ɗo gam ɗoftude ɗum kono ko jiimi ɗo ko hunde weldemi no feewi saabu yiidemi ɗo ɓeeɗo mawɓe hellifaɓe jooɗiɓe ɗo e yiidemi ɓeeɗo sukaɓe wonɓe arde wonɓe kadi e lawol yiɗɓe kadi jokkade nde ɗo fedde ko yettere Allah wonnoon enen fulɓe wonko mbiyeten eɗen mbiya tan so saldu diine yani yo saldu diine lomto e so yeehi tan ha mawɓe puɗɗima hebde wona duuɓi kadi sukaɓe ko garata tawtore ko ene moƴƴi ma janggu hen paama hen ko heewi vraiment ko darde wonde important kadi ko darde yonde saabu kala ko yawtinta ko woni nder gueɗe fulɓe ko enen woni wallude saabu hande sukaɓe meɗen ne jiiɗi andude ko mawɓe mumen mbaɗano ɗiɗo image uji ganduɗa keɗotoɗi merci a jarama machallah Allah jarama on beltanama no feewi ɗo ko télévision garɗen ɗo henne koye caatal télévision kadi kankone o wawata addande yiyande makko ganduɗa e ñalawma oɗo mo gonɗen ñalawma o ko ñalawma fedde fulɓe noon so wiyama ko cate 17 ndendi goni fedde fulɓe yante e yilirde mawde hande a ari mi anda so tawi aɗa aranno e batuji hande a tawtorama oɗo ñalawma holno jiiruɗa ñalawma oɗo hande mo ganduɗa ko fedde fulɓe kadi waɗi ɗum organisé assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini moni foof inde mum no yettode mum donc c'est un honneur wonde ɗo en hande wadde représenté caatal télévision c'est la première fois mbeɗa waɗa assisté e rendo wango ni mais ko hunde mawde machallah c'est kadi ko hunde mo ganduɗa ko yimɓe poti wadde encouragé kadi yimɓe ɓeeɗo nanggodirde yaara yeeso saabu haaloɓe pular foof walla wiyede fulɓe foof to mbawi wonde e diwan Sénégal Mauritanie Mali e Guinée Gambie ndenda ɗo e Italie hande ndenda mbaɗa association chaque 6 mois yimɓeɓe ne mbaɗa regroupé enen jiide ene kalda ne pewjida ene dokkodira e hakkillaji pour ko nawde yeeso fedde nde donc c'est des choses à encourager en fait et aussi mbiɗa tintina bandiraɓe ɓe kadi aussi wonɓe ɗo hen aroɓe ɗo hen ɓe kadi ko mawɓe goni ɗo hen machallah ɓe mbaɗi rôle mabɓe ɓe mbaɗi koɓe mbaɗanno mais aussi génération garowo aussi yooɓe cufnu sukaɓe ɓe yooɓe gaddu sukaɓe ɓe mbatta arde ganda ko yimɓeɓe jahata e dow mum o ko woni saabu so doole donki yo doole keebo a jarama no feewi musidɗo Toscana ɗo gonɗen ɗo henna ko Verona
bandiraɓe on jii situation o no wayni cate ɗe fof nan ɗo en mbaɗi tour de table hande ɗo ko Moutar Diallo kanko ko vraiment eɗen gandi ko doyen ko garowo kala saaha ganduɗa e batuji fedde fulɓe Moutar hande ko ɗo e komo ndenduɗen komo mo wi komo siftoro Gori Diol yo yurmede Allah woni makko Gori Diol ko ligganiɗo pulagu tigui rigui hande en gaare wuuro makko holko mbaw teskiɗa hande e batu ɓennuɗo faade joni waylo gonɗo hen e ñalawma hande o holno jiiruɗa ɗum e holno teskiɗa hen ko mbawɗa aɗa wawi famminde bandiraɓe eyyi ko adi fof calminama bandiraɓe woni welamma hande arde ɗo henna e komo e arde ɗo e wuuro ɗo ganduɗa henna ko ɗo henna Gori Diol wonno enen foof kadi eɗen ndenda eɗen mbaɗa duwawde Allah yurmotomo yaafomo saabu kam o woppiɗo henna golle pattam lamiji ko fate goomu pinal eɗen gandi ko kanko mawnini ɗo henna pinal ko fate e diwan Italie e nder fedde fulɓe Italie ala o waɗi hen darde yonde moƴƴere o waɗi hen golle kewɗe ne ko fate goomu Mogo ko kanko fuɗɗi ko fate goomu pinal ko kanko wonno toon ko kanko ardino toon ko kanko kadi formi min gari min ndewi hen ɗum ko hen gueɗel gonɗe kadi fedde fulɓe mawɗe kadi en tawi ɗo kadi mawɓe arɓe ɗo hayso wona mabɓe ɓe jeeya ko ɗo komo kono kam arɓe ɗo henna ɓe ganduɗa ko kañumen jeeyaɓe e fuɗɗuɓe e ceetal mi anda fedde fulɓe Italie ɓe jeeya e fuɗɗuɓe ɗum e ɓen wannoɓe hen gonde pattam lamiji nde garɗenne kadi enenne kadi jangguɗen e mabɓe gueɗe kewɗe e ko fati ɗum ɗon vraiment ko welamma machallah Moutar Diallo a weltanama no fewi kono en ceertani ha joni Tengade Pro kala to fedde fulɓe daari omo darno ɗon koyngal makko Tengade Pro ne ara tawtora golle ɗe yuɓɓin ɗum ha yubba hande somi tawi mi namdimama yiyandema e darde Tengade Pro holko mbawɗa jabade bandiraɓe hande yiyandam en tout cas ko adi foof kam yiyandam ko andude kam avancement kewɗo waɗama to banggue golle ɗe avancement kewɗo waɗama to banggue jangde to banggue Tengade Pro kanko o reeni en e gurdam tumuranke théâtre mo ganduɗa Mogo wannongo go ko Tengade Pro e golle ɗeɗo fof ko Tengade Pro woni Mamadou Royi hande hol yiyandema hande e darde Tengade Pro ko waɗata ko e yiyandam hen tan ko yiide hen golle baɗɗe fayida goɗɗe pattam lamiji golle ɗe ganduɗa ko jangguinoje en enen ha yetto ɓesgu men ari yowu vraiment ko golle pattam lamiji golle joɗɗe golle baɗɗe fayida machallah ceerno mi salminima e kasse guisse keneme jettoɗe ɗe foof kawrude makko a salminama bandiraɓe musidɓe tedduɓe oɗo ko Ousmane hoorejo mo ganduɗa Ousmane Sare hoorejo mo catal Vicenza mo wi Vicenza noon eɗen gandi ko wuuro mawgo e nder cate ganduɗa a fi ko catal ɓurgal mawnude e nder cate fedde fulɓe Italie hande ko oɗo Ousmane Sare maako mo ganduɗa kanum hande ardi catal ngal Ousmane hande ɗo fedde fulɓe Italie rendi ɗo henna caggal lebbi jeegom nde ɓe gummi Genova ɓe gari ɗo henna hande e wuuro Gori Diol yo yurmede Allah wone makko hande holko jiiɗa walla holko teskiɗa ko mbawɗa haalande yimɓe e nder fedde fulɓe Italie e cate sappo e jeeɗiɗi kawruɗo hande ɗe assalamu aleykum on beltanama ko mbami wiide tan ko sa yi timtimol tan yiwonde ɓenni yiwonde ɓennude nde woni holɗum woni hono Gori Diol en hono ardiɓe en sancuɓe fedde nde ha ndeti toon yetti ɗo o saaha fedde nde ko timtimol ene yeeɓe ene yooɗi a daro to woɗɗi aɗa soyno ɗum donc ko golle moƴƴe golle pewɗe yimɓe jiiɗo en ayi darde fedde nde foof suhaɓe no mbayi jolde hen joni ni bandiraɓe rewɓe kadi machallah ko yettude Allah donc yimɓe jokku golle tan inchallah koye lawol moƴƴol gonɗen machallah ñalawma pinal fedde fulɓe Italie waɗa ko Vicenza ko an wonno hoorejo Vicenza e darde nde wani fayide yimɓe foof jiitima hen koyemumen fulfo jiitima hen koyemumen kono noon Tengade Pro arino toon waɗi toon darde mum no feewi darde mum fayidinde kanko Mamadou Royi e groupe makko hande kala to fedde fulɓe yeehi omo yaada hen omo filma omo waɗa hunde foof holno ko mbawɗa andude teskiɗa e golle Tengade Pro ganduɗa hakkude mum fedde fulɓe hande oɗo kikiɗe Tengade Pro min mi ɓooyi jarnudema ɗum ɓooyi halno ɗum directement wimo kanko foti wondude télévision porte parole officiel fedde fulɓe Italie golle makko mi jii ɗum en yooɗini e YouTube kanko cuddiɗo makko haaɓe filme goomuji haaɓe mbaɗa émission ji pular kala to yimɓe goni homo yaaha sen gari oɗo diwan toujours kanko jogui sono men kanko jogui foof donc mi haalti ɗum ɗo fedde fulɓe gonga ko jokkere endam kono hono Tengade Pro ni suhaɓe men fulɓe yiɗɓe wonɓe
ene jogui activité ji ko lawol pour mino gudditane ɓe no mbawɗen wallirdeɓe hay so woni ɓe duttadiɓe kono ham tawde ballaɓe ha golle ɓe mbawa yaarude yesso ɗum vraiment machallah jarama golle ma jooɗi peewi e joni alay saago jiyen hoorejo Gomo Pinal caggal ɗum après jiyen bandiraɗo debbo tedduɗo Porti Diallo hoorejo Gomo Pinal hande ɗo en gari ɗo hen hande caggal lebbi jeegom no gummiɗen Genova Allah arti en hande ɗo hen hande waɗi waylo waylo mo jiɗen ganduɗa e sal oɗo waɗi gueɗe kewɗe Allah resmidima pinal ngal hande holɗo jiruɗa waylo waylo gonɗo ganduɗa e fedde fulɓe Italie puɗɗaɗo yiyede e darde ñalawma hande o kadi holko mbawɗa teskuɗa hen ɗi mbawɗa famminde bandiraɓe hande oɗo kiki eyyi ko adi fof onon jarama ɗum ɗo tan ni ko mbaɗaten ɗo ene ko jeeya koye waylo wala kesso eɗen gandi ceerno meɗen das ko heewi wiide ko cosaan yadata koye ɓosani so neɗɗo tawama hande oɗo ñalawma hande andat hande fedde fulɓe joguima taɓɓal tawi ko taaɓal ɓangal fayida cukago ɓuuri hewde ɗo rewɓe notitima kadi ɓuuri hewde ɗo kala tawanoɗo ñalawma meɗen pinal ɓennuɗo ɗo ene to Vicenza andi holno fulɓe Italie tamiri ngal ɗo pinal e oɗo saaha mo gonɗen ɗo ko haalata ɗo haalata ko fate jangde eɗen jogui tolnoji baɗɗi fayida jangde wona jangguinde tan Italie naaɓe fulɓe wonɓe nder Italie ko jangguiɓe fulɓe to mbawi wonde foof en jii kadi taaɓe men ene keewi defte ko defte ɓe gandu en bindini defte Fuutankoɓe taw ko wonɓe to ko Afrique joguiɓe duuɗe muɗumen en ballini ɗumen en bindini ɗumen defte eɗen jogui yimɓe wonɓe e Fuuta walla wonɓe Afrique taw ko duuɗe men ko ga goni eɗen jaltina kaliste men jangguina ɗumen so tawi tan ko fati e pinal hande fedde fulɓe woni ko e taaɓal banngal fayida ngal holli windere nde ngal yiiɗi ko aduna ɗo fof ñemba ɗum nde tawno eɗen gandi rewɓe e sukaɓe ko kañum goni ɓamtare leñol ɗum noon ɗo tan mbawmi uddirande machallah a weltanama no feewi kono en certani ɗo aɗa andi fulɓe ne mbiya sandu heeli caali yani yakare boni gori jol yani sandu heeli gori jol yani kono noon ha joni fedde fulɓe Italie aɗa daari aɗa ɗumini ñalawma pinal ko gori jol umminno ɗum ha woɗɗoyi kono ari a jokkiti ɗum yaadi noon e nder darde ɗe ɗon ko tengade pro ari yaɓɓi koyɗe muɗum guila e publicité départ ɓanguel ngol départ ko kanum ɓangguinde ganduɗa ñalawma pinal fedde fulɓe Italie ɗum ɗon ɓenni kadi a yettima hande hol yiyanɗema e darde tengade pro ɗo e bandiraɓe tawni kettima ɗo henna e caggal nde takkitirɗa e hoorejo fedde fulɓe Italie eyyi tengade pro mbawɗon ko yettude fulɓe jetten kadi fedde fulɓe nde wonno gori jol jogui ko miijo neɗɗo ene wawi mayde kono taw miijo mum mayata majjata enen caliɗen ko ngoɗo miijo maaya hay sen jaɓino miijo ngo ɗon ki mayde no mbirunomi joni ni joguiɗen ko hatumere golle winnade guila e nder gori jol nde gori jol ari nde goomu pinal alano goomu onno tan ko gardiɗo pinal o waɗani ɗum goomu o waɗani ɗum ko jakkaji hande ɗo gollaten ɗo ni ɗo e duuɓi 19 garoji ɗi nogas koye jakkaji makko gollaten hande en ngala hoorejo goomu pinal joguiɗen ko tambiɗo gollal ngal gori jol winduno eɗen jahen ɗowa ngal ko golle makko ɗoweten ɗoftoɗen kadi kala mo yi gori jol yiiduno ɗum koye tengade pro kala ɗo neɗɗo yeeɓi ayawo gori jol yo andu filma kay téléphone filma ko e tengade pro hande tengade pro ko kañum woni afo pinal fedde fulɓe ndeke noon enen hande jiide en tengade pro ko andude gori mayani majjani jokkande en pinal ngal ko andude gori kay ko gonga o wirni tan kono ngoɗo miijo mayata en majjata en ama horejo Gomo Pinal a weltanama no fewi ɗo henna ko bandiraɗo tedduɗo mo ganduɗa kuccodirten bandiraɗo debbo tedduɗo kuccodirten ɗo henna hono Aissata Sall ko kanum ardina rewɓeɓe kanko hande o natti yidde gardiɗo rewɓe o yiiɗi ko goomu rewɓe ɓe wallodiri omo liggodira e mumen Aissata min nani e rango maɗa min nani darde maɗa a yehino réunion Genova caggal Genova mbiɗa aɗa sohli rewɓe yo ngar hande rewɓe fuɗɗima arde ɗo henna holko mbawɗaɓe hol yiyandema hande e oɗo ñalawma mo kuccodirɗen e bandiraɓe cate 17 fedde fulɓe Italie huccitɓe ɗo henna hande e tengade pro Mamadou Roy en huccite meɗen Aissata Sall
eyyi ɓinguel baba mi salminima mi juurima mi ñaganmama Allah moƴƴere eyyi ko weltare tan ñalawma jenowaw ko min tan gotarno toon debbo hande mi jooɗiɗo ma on rewɓe joyo walla jeegom ɗum kadi ko weltare kadi ñalawma o machallah yooɗi feewi yuɓɓi machallah aɗa ɗamini ñalawmaji goɗɗi batuji goɗɗi garoji aɗa ɗamini kadi rewɓe hande ɓe gaari machallah hunde foof fuɗɗirto koye goho aɗa ɗamini ñalawmaji goɗɗi rewɓe ma gar ha no hannirta ni gati adan mi haali e nder haalam mbimami adan goomu pinal wonno ko gardiɗo pinal watta goori jol watti ɗum goomu pinal hande noon annene a wi jiɗɗa wattude ko goomu rewɓe e sahaji garoji hol politique mo joguiɗa mo ganduɗa ne wawi fodde rewɓe ne mbatta arti notade batuji ɗi no hannirta ni eyyi mbeɗa ɗaminide ngol so Allah jaaɓi so baatu goɗɗo ne ara sikku tan rewɓe garat soɓe gaari kadi amin jogoyi mamin jogo eɓɓore amen min jogo min pere lawol min ganda to min payi eyyi so Allah jaaɓi ganda to min payi jarama Seydi Sall bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha joni Dieynaba Ndiaye oɗo alay saago wooda ko beddiɗomo hayso konngol gotol kanko ardi duuɓi kanko ardi goomu pinal ɗo e Komo Dieynaba Ndiaye an ardi goomu pinal ɗo Komo Gori Diol yo yurmen Allah woni makko ko ɗo e Komo o waɗi catal kadi on gondi goomu pinal on liggudima hen no fewi hande Allah addi ɗo hen fedde fulɓe caggal makko ɗo e fedde fulɓe foof waɗi ɗo réunion addigo ganduɗa caggal Gori Diol caggal nde o yeehi ko réunion addigo waɗa hande holɗo jiiruɗa ñalawma o hande gogo ko adi pinal ngal ñalawma o holɗo jiiruɗa ɗum e ɗiɗo ɓen ngel holko koccuɗa e Gori Diol ko mbawɗa haalande bandiraɓe ɗo e Tangade Pro eyyi ɗahi ɗum caggal yettude Allah ko julde Rasul sallallahu alaihi wasallam ko salminde on kadi juurade on e jarnade on kadi weltanade kadi Mamadou Rouwoy e darde mum e gollal mum e coftal mum eyyi Gori Diol ko maayo gandal eyyi neɗɗo wawata hen haalde hen tan ko seeɗa kono wawa haalde hunde e Gori Diol ko seeɗa tan wawi jubbude e Gori min sa yi mi naate fedde pinal goomu pinal fulɓe Italie o sababude Gori Diol wona to jangɗam yetti ɗon wona gandal ɗam yetti ɗon ko yidde makko e pulago yidde makko e leñol makko yidde makko e bandiɓe en o duusi min o ɗowi min o nanni min e fedde pinal gila Allah ma min naate fedde pinal min jii hen kadi ko ɓamtare min jii hen kadi ko weltare min jii hen kadi ko ɓamtata ɓiɓɓe fulɓe machallah ɗum noon a weltanama no fewi ɗo henna oɗo pilmo en ɗo ko Tangade Pro gueɗe fedde fulɓe Italie foof guila e Gori Diol ha ɗo henna guila e Mogoji fof kanko yarlitto ara holno jiiruɗa darde makko e holno fedde fulɓe foti waɗude e makko eyyi ka nde puɗɗimi haalde nde ko kanko gadirinomi haalde ɓiɓɓe fulɓe ene poti wattude e makko haqqille nde wonno kanko ko jiɗɗo pulago ko darniɗo pulago wona hande nde kadi o fuɗɗi hen o darnima hen ko ɓooyi min gadimi yiidemo ko ñalawma pinal ngal ɗo catal ɓuuram yeeru ñalawma pinal ngal ɗo catal jimomi ɗo no ari o waɗata ɗon yimɓe rab on ñalawma puɗɗimi yiidemo jimomi ko darde fulɓe jimomi cikkanomi ko nden ko hay pular o wawa kono ko ɗon gandi omo andi pular omo wawi pular guila nden ha e oɗo ñalawma kanko omo dare e ɓamtude pulago omo dari to foti darade ɗo omo dari ɗon ha timmi ɓiɓɓe fulɓe meeɗa darade ene mbaɗi hunde kanko yettaki ɗon ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe ene poti tinnade e makko ene poti wallidemo pota walludemo ha o wawa yettinde ko yiiɗi yettinde ko kala naɗɗo hande YouTube ma taw toon Tangade Pro min subaka fo e Allah kala vidéo mo nanni toon mboɗo yeeɓa ɗum noon ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe poti yittandemo gueɗal poti darade wallamo ko yiiɗi ɓamtude ko ɓamtat ɗum noon mi salminima jarama Seydi Ndiaye ko ardi oɗo ko won ganduɗa kanko ardi goomu pinal e ko catal Komo o haalti o yimɓe fof kaali hewɓen kalti
Tengade Pro ko neɗɗo ganduɗa ko ɗum ɗo po ganduɗa poɗɗo wallede poɗɗo daranede poɗɗo yimɓe fof poti wattude haqqillaji mumen hande en mbaɗi ɗo tour de table enen fof en nani ko yimɓeɓe kaali en nani ko yimɓeɓe kaali Tengade Pro ko kaali e waylo waylo ko kaali e goomu rewɓe ko kaali e goomu sukaɓe ko kaali fof ɗum noon fof fedde fulɓe nani ɗum Tengade Pro Allah jarama oɗo ko musidɗo moon Ɗahirou Sall hoorejo Thiatal Kataña kañumne arnoɗo hen hande tawtorede réunion ngo pour wawa yewtide bandiraɓe enen fof en kettima kamɓe fof koɓe kaali hande Allah jarama on jarama yo hokku en kadi tawede batu fedde fulɓe arowo tawa enen fof kadi en mbawi hawroyde toon kalden kene nafta leñol ngol Mamadou Louwoyi Allah jarama Tengade Pro Allah jarama darde muɗum kene jangguina ene findina yimɓeɓe tigui rigui gati namde ɗe kala namdaɗo ma won ko haalani en taw ko haalanden ko ganduɗa ene wawi jangguinde en ko gueɗe kewɗe ɗum noon nana YouTube kala jiɗɗo nadde hen yo nad waɗa abonné waɗa like waɗa abonné ganduɗa kala ko mbawɗen wadde ha Tengade Pro wawa yarude yesso eɗen mbawi wadde hen enen foof jaggodiren junggo e junggo no jaggodirɗen fedde fulɓe ha waɗi caɗe 17 ni jaggodiren noon beele Tengade Pro ene yaara yesso bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musidɗo moon Ɗahirou Sall Allah jarama on jarama